weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kay haydi to beelinaɓe to silla to silla to jooke to sinthioubu maka to woluma to fondu to bagodina to ñaabina to feeralla to dabbe to dabban ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Yaya Dia to mbay ha to galle ceerno Yaya Dia to mbay ha to galle docteur Amadou Guissé to mbay ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to beelel gawdi wuuro nayi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie dadiɗo goto mo martaba caporal biyetenoɗo Mohamed Sy gollotonoɗo toon to kaheɗi ko kañuma yalti aduna caggal nde wanno crise cardiaque on nawa e juuɗe safaɓe ko hen wasi fittade makko ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen drone goto tawi ko drone armée leydi Mauritanie ko kañum tigui saami walla mbiyana yani sara wuuro nema ɗum waɗi ko aljuma hanki o sahaɓe gonno e entraînement mabɓe to leydi Sénégal caggal nde Ousmane Sonko riwa kay e gardigo wonde hoore jagoɗɗe laamu ngu directeur uji kewɗi tawi ko Pastef naɓe yidde hollirde soutien mumen faade makko kolliri tigui wonde kañumen ne mbaɗi démissionné woni goppiti golle mumen ha laaɓi to leydi Mali ko directeur école woni jangguinannoɗo Qur'ana goto biyetenoɗo Abdoula Salama Mayga tawa e nder wuuro witego Tunka ko kañum tigui jihadiste en witeɓe de soutien de l'islam e o musulman jooɓi fittano makko ɓe mbarimo ko yeeso yimɓe kedde Afrique kuma jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Moyen-Orient bisimilla mone ketki hotodirte joni premier feccirel Holy Jaltina, Dayma Yola, Bongo Tulwata, Any Amdane, Jam Kelalam, Ya Rasul, Yumma Eba, Mangadi Jam, Habengaduma, Tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano so nani ɗeɗo daade belle holto paaɗen ko toon to Mbahe noon dental ceerno Yaya Dia to Mbahe ko dental dendingal sagataɓe rewɓe e sagataɓe worɓe kala jeeyaɓe Mbahe ko taari ɗum ko dental tafangal guila hitande ujunnaji 216 woni 2016 ko dental noon kadi pellitgal guila 2023 kala hitande kaya yuɓɓinde conférence tawi ko conférence diine e nder galle ceerno Yaya Dia toon to Mbahe e kala hitande hikka nde noon waɗata 3e édition woni kolol tata ɓiwol ñalɗi ɗi noon hitande hikka ko ñande aletta 31 lewru duujal woni lewru mai ɗo gonɗen ɗo ko ñanen tigui woni conférence o e nder galle ceerno Yaya Dia toon to Mbahe ko adi ɗum noon ñande aset 30 lewru duujal woni lewru mai on jamma noon caggal kay nde kiraɗe ɗe kirta ma almuɓe ɓe mbaale daade belde woni daade nanton ɗe taw ko mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam ñande alet 31 noon ko ñande woni conférence o noon foddoto ko 5 heures woni 17 heures 5 heures kikiɗe ha kay futuro juule ene teddidira golle ɗe noon dendagal Mbahenaɓe tawteɓe nder wuuro Mbahe ngo e ko taari ɗum kala ene teddinira golle ɗe kadi dendagal khalifaɓe diine e ardiɓe aada tawateɓe e nder département e nder diwan o kala ñalɗi ɗi noon ene mbaɗa yeeso teddugal hono député diwan o ko noon kadi maire commune o ene waɗa kadi yeeso teddugal ene bisma hen kadi dendagal dairaji tawateɗi e nder Mbahe ko taari ɗum kala conférence o noon woni conférencier mabɓe ko biteɗo ceerno Amadou Sall ko kañum tigui jogui jamma o ñande kikiɗe conférence o dendagal noon mbiɗen dairaji tawateɗi e nder Mbahe kala ne bisma
e ɗum waɗa kadi e yeeso teddungal e bismade hen fedde yummum almuɓe windere e gardogol sokhna Aminata Guissé e dendagal pelle yummum almuɓe pawi tawede e nder leyɗele e nder guure kala ene teddidi en kadi fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habous Diallo ene ɓe teddiniri hen kadi ɓe bismi hen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e gardogol ceerno men Sar Abdoulaye Sarr dendagal julɓe kala mbiyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dendagal almudagal dendagal seremɓe e dendagal ardiɓe diine e adaji kala ene bisma e ɗiɗo ñalli tawi ko ñalli diine ñalli conférence toon to Bahe yettindo ɓataki onon ko musidɗo men sehil men ceerno Yaya Dia toon to Bahe. Ya Rasul mboɗo mantuma an mantete an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. Gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkordi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. Gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala. Sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché Aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira woni aseta nogas e tati duujal woni lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e ɗemgal Pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie Mouhamed Salema Wulmer Zouga ko jaagogal kafinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele o waɗino convoqué gila ñande jamma alkamisa ɓennuɗo to bureau ji makko e nder Nouakchott ambassadeur joɗaniɗo leydi Mali e nder Mauritanie on woni biteɗo Bakary on Bakary Doumbia saabi ɗum noon ko caabi ɗum noon ko caggal kayde diñoji e konngudi mus caggal kay nde malinaɓe tawateɓe toon to Bamako mbaɗno tigui diño men walla mbiyana moɓodiral mumen yesso ambassade Mauritanie tawateɗo toon to Bamako hollirde mette men faade ɓesgu Mauritanie naɓe
wiide kadi ƴettude kongude musde no feewi tawi ko kongude gañamtumagu tigi faade ɓesgu murtannaɓe tawateɓe nder leydi Mali ha wadde menacé kay holludde wonde kay kala oto duppaɗo e nder leydi Mali tawi ko hakkude leydi Mali e Mauritanie kamɓene koɓe duppoɓe walla koɓe uddoɓe yoga e boutique aji e magasin aji murtannaɓe tawateɓe toon o holliri noon kam ko Mohamed Salima Woulamar Zigo ɗum ɗo noon ko konngudi cofɗi no feewi kadi ko konngudi ɗi potani ɓilade kay hakkude leyɗele ɗiɗi woni leydi Mauritanie hakkude mum e leydi hakkude mum e leydi Mali ine tawtora jonde nde noon biteɗo Mohamedine Hansi biteɗo Mohamedine Hansi El Ketaba on noon ko kañum woni tigui koye gollotoɓe toon tigui to ministére des affaires étrangères ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen société biteɗo Afroport halfinaɓe kay ko fate gestion aéroport international Umtun Sine Nouakchott ɓe kolliri kay guila ñande alarba nogas lewru dujal 2026 gonɗen ɗum wonde kay ɓe udditi nokku kay wonande kay aroɓe visite e aroɓe dusde yimɓe kay to bowal laaɗe diwaje ngala Nouakchott udditama noon beele kay ɓen aroɓe wangade kay visite e aroɓe dusde yimɓe jaɓɓade yimɓe kala enen mbawa dañde to goni kay tawi tigui wona ina keddo e boowal ɗum noon ko caggal kay teskede kay ɗiɗo duuɓi kala o nokku ko uddanoɗo ɓe kolliri kadi wonde kadi ma service aji keesi kadi goɗɗi udditama toon ko wayno ko wiyete passage rapide kala wawi udditede toon to boowal laaɗe diwaje ngal Tumsi ko biteɗo Badara Al Balouchi kañum woni directeur général Afroport ko kañum ɓayini kabaru o e nder point de makko de presse e tawtorede kay directeur général ANAC hono biteɗo Baba Ahmed Mohamed Baba Ahmed addi noon addi ɗum no ɗiɗo no sikama noon ɗiɗo duuɓi kala noon kala garɗo kay dusde neɗɗo mum walla karlo garɗo kay jaɓɓade neɗɗo mum kay to boowal laaɗe diwaje ngal Tum Sine Nouakchott jomumen darto ko boowal jettata ko aéroport nde ɗum noon kay hollirama ko hunde musde no feewi saaha ko jangol cettugol saaha kadi ko nguleki ɗum noon yimɓe darto tigui ko boowal hay sinno kay toɓo tawi ɗumen ɗon koye nokkuji kay ɗi kidaki ko hen tawetno joni noon nokku o udditama e nder aéroport o kala yiɗɓe kay kala aroɓe kay guila e visite ha e jaɓɓade yimɓe e dusde yimɓe men kala ene jogui tigui nokku to mbawata nadde jooɗo e nder ngallona boowal laaɗe diwaje ene tawe toon kadi nokku tawi koto nokku to café jarte woni cafétéria ene tawe toon kadi nokku ñamirde woni tigui restaurant ene tawe e nder makko ɓe kolliri kadi wonde service aji keesi goɗɗi kay ɓoyata ma mbaw waɗede toon e nder ngallona boowal laaɗe diwaje tawi woni fandare mabɓe yidde mabɓe kay ko ɓeydude e garde hindi kay nde ɗon aéroport ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal délégué woni ministre délégué auprès de chef de gouvernement mo leydi Maroc tawi ko kanko woni kadi chargé de l'investissement et de gouvernance et de l'investissement de la gouvernance et de l'évaluation des politiques publiques biteɗo monsieur Karim Zidane waɗi tigui jillu mum e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o wango yima noon wango yima noon kaggulaɗe woni tigui port autonome mo Nouakchott o waddi visite o noon koye o waddi visite o makko noon toon to porto ko jagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e des affaires économiques on woni biyeteɗo Abdallah Wula Souleymani Wula Cheikh Sidiya wondude délégation mawɗo tawi ko délégation patronat leydi Mauritanie tigui ɓe jaɓɓima ɓe toon noon to kaggulade woni to porto ɓe tawine jaɓɓiɓe toon noon hono directeur général des ports hono biyeteɗo Lemra Bata Wula Benachi wondude gollediɓe mum hewɓe no fewi ɓe visionni toon noon woni tigui ɓe jebdi toon filmé goto tawi ko filmé documentaire ko fati no port o gollotto caggal ɗum noon ko directeur commercial port nde kañum tigui hokkiɓe explication ngaji andindeɓe tigui holno port o holno gollirte hano hannirta ni ɓe mbayi ɓe cekkitiri noon walla mbiyan ɓe gayniri jillugu noon ko bottari walla mbiyan déjeuner de travail tawi ɓe ɓaɗi ɗum kadi ko nder toon e nder oɗon port ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen armée leydi Mauritanie ɓe kolori e nder communiqué mabɓe wonde drone goto tawi ko drone armée leydi Mauritanie yani waɗi accident aljuma hanki o subaka sara wuuro Nema to funnague leydi Mauritanie ɓe kolliri noon hay goto mayani hen hay goto kadi gañaki hen haydara kadi ala ko lañen guel woni drone o haydara ala ko guel bonni kay caggal nde guel yani nde armée o noon holliri tigui armée o noon holliri tigui accident o waɗi tigui ko sanga 11 heures
be tawi drono non wonno tigi ko ya mission mabbe tawi ko entraînement armée o kadi kolleri wonde enquête jaajo kay udditama hen on enquête non bele kayne ande holko saabi odon accident ha joni ko leydi Mauritanie kedenen gena to Nouadhibou lobbudu yurmede non tribunal cour criminel be Nouadhibou be jandini nyaawore nyande alkamisa bendo do sagatabe e ndara nyaawore hen non sagatabe dido non tajanama wone mabbe kala lelo duubi no gas e ndara kaso be nyaawira non ko kay ko biftade suka debbo goto tokoso woni ko wite minera be minera tawi kadi ne wonde menace be jaltini labbe kay be menace dum alay sago ma be jaada e mum tagalde be nawi ona suka debbo be bifti dum be dumbi dum be bawi dum wad duma violer be violé duma be na did non tajanama mone mabbe kala duubi no gas e kaso tawi kadi be joba 1 million tawi ko khalisa ugoya e limore hinde de neddo goddo kadi gollotodo e centre d'accueil de centre d'accueil et de réinsertion pour enfants en conflit avec la loi wodi yimbe sukabe ajibe kay so nangame kala saha centre ne wodi tonam on centre non ko wallude be don sukabe kay no gartiri e pewala ko adi kene dottete jinnabe men goto non e gollotobe on centre teskama tigine wada agressif woni e kala saha cukulel dewel omo nanga dum tono mo faso dum e gede kantrende on nyaawama tajanama tigi duubi jeedidi ene lelo edra kaso ko don kadi goddo on ko tiktoker ko tuma non ko viol suko debbo ka taw ko tuksel ori minera kanyum ne tajanama duubi nayi ene lelo e kaso ha joni khabruji mena demgal pulara to leydi Mauritanie kedden hono no biide na gaddi kabruji mena dadi be goto mo martaba caporala bietno do Mohamed Sim to ka haydi ko kanyuma tigi wasi fittano mum aljuma hanki o ko malaise non woni crise o wadi on nawa tigi to hôpital ka haydi ko tono hoti e jomi ko goski makko non nawama tigi tawi kadi koy do auto commandant de bataillon 72 bataillon 72 ono colonel Mohamed Mahmoud Oula Eleyata nawi goski ki ha to nokko kay to nokko to wamule to wirato wonde e tawtorede officier ji e soldatebe hewbe no feyi mbawi tigi arde 12 jamo kay ha to galle makko sakketa waddemo hommage ko commandant non le commandement militaire do no diwano non fekki sunare mum mawde no fewi fekki sunare mum faade dendangal donima kadi faade dendangal besku makko dendangal jinnabe koreji e sehilabe kala nde Allah yurmotoma ya foma harnamal janna kanko dendangal maybe julbe kala allahumma amina habruji men demgal pular seno mi don to ka hay ko don tacciten payento leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye horejo gendi Sénégal o wadi aljuma hanki o limogé woni o riwi o riddi ha laabi kay odo bitedo Ousmane Sonko e gardigu jagorde leydi ndi ko non kadi dendangal jagorde kay kanyumen kala e odo saha joni ne baydo caami sabu premier ministre kay so tawi démissioni walla so ittama jagorde keddidde kala kanyumen fof caamada ha laabi pular non ne heewide kay wonde nyawngu woppata warata e do cadele non do cadele de gasata non tawi ko hakkunde Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ko kerajo juutino feewi ko dum saabi non dum yettima e do saha joni to foti haade do be ndundiri Ousmane Sonko non caggal kayde hollira tigi wadama limogé kongol bako gadnol kay o holliri tigi wonde o weltima o wi alhamdulillah rabbil alamin kadi so lelima hande mawdano hano hanirta ni hollirama non aljuma hollirama non ko hono secrétaire général non à la présidence de la république bitedo Samba Oumar Ba ko kanyuma bayini communiqué o tay ko décret hollirde kay wonde Bassirou Diomaye Faye o libi lamu Ousmane Sonko ko gede joyi non ne teska kay ko buri kay mantinade e odo kereja hakkunde Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ko ardi kala ko wiete problème d'autorité wonde hollirde kay hewbe ne kollira wonde Ousmane Sonko jabani tana heddade e jonde wonde hoorejo jagorde e kala saha omo miijo mato kanko woni imbe hewbe cikiyata wona kanko woni hoorejo leydi gedel didibel ngel non ko caggal kayde Ousmane Sonko wanno odo terra meeting mo Sonko wanno dum non e ndera ona terra meeting non be nyingina hen no feyi coalition Diomaye président dum on terra meeting wanno ko gila jeetati lewru novembre 2025 tobbe tatbire nde non ko Diomaye président kanyumne ko hakkunde kay coalition
coalition Diomaye président contre kay catala bitengal apta tabta bitengal apta dum non wanno tigi koy mars 2026 to bere nay bibinanam ko baylugol kay ela 29 et ela 30 na majorité kay vote no suudu sardeji yidde suudu sardeji kay yettina tigi to hoorejo leydi ndi on kadi yamiri tigi ne ruttinte lawol lidi biwol wasde hollirde kay jabani kay ne ruttinte lawol lidi biwol ne deuxième lecture wadi yede ton to suudu surtinede ton to suudu sardeji dum do fof ne tentine tan wonde kay kerne la pamudiral walla hoolare ne ngakki hakkunde mabbe ko ber tarbi don koko wite le classe des fonds politiques ko sorti non e ndara sorti mo Ousmane Sonko wadi nyande aljuma no gasidi hanke no gasidi lewru mem to assemblée nationale yeso député ji Sonko hollirino yeso yimbe kala wonde kay lural holliri lural hakune makko e Bassirou Diomaye Faye ko fati gestion ko be biata des fonds politiques sorti onona Sonko nona wadama limogé Sonko wada limogé ko sanga 21h40 minute woni 9h ne fawi capande naya minute ko den tigi communiqué décret présidentiel hollirde wonde Ousmane Sonko wadama limogé ndena yihi non ha 23h44 minutes ko den kanko Ousmane Sonko o yalti to Petit Palais woni tigi to honno ton to premier ministre foti hodde ton o ummi ton kay fatude kay cagalde won ton duubi didi o fati galle makko tawtedo to cité Kera Gorgui o tawi to non yimbe hewbe kay gila yimbe makko e yaadibe makko kala ene ngari jabbade mo ene garde kadi sembinde mo e arde ndara arbe tondo na jabbade mo tawi kadi ko buri teskede hen kay burbe battade mo ne tawe hen gondo no directeur général société des mines de fer du Sénégal oriental o woni bitedo Ngagne Demba Touré yama ton kadi jagor gala leydi Sénégal kalfi jagor gal kalfinado Sénégal nabe wurbe caggaledi woni ministre de Sénégal et de l'extérieur on woni bitedo Chérif Diouf on de ministre de la formation professionnelle on woni bitedo Moustapha Djeké Saré wondude maire Parcelles Assainies o woni Jamila Sané wondude directeur général catala bitengal CDC woni Falilou Keita wondude chef de cabinet makko woni Djibi Gueye Ndiaye bedo kala teskama ngari kayton jabbade sembinde Ousmane Sonko ton de galle makko cité Gorgui ha joni ko leydi Sénégal kettode dana Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal ine jokki kay ne jokki joddade kay e bena mennobe wonde hoorebe jagorde leydi Sénégal woni les anciens premiers ministres dum non ko ton to palais présidentiel to non nyade alkamisa dum non nyade alkamisa bedo o joddinoma e yimbe jeegomo taw ko jeegomo wonnobe kay mennobe wonde jeegomo mennobe wonde hoorebe jagorde aljuma hanki o kadi o joddima e wodbe tawi ko wonnobe ministre uji des finances e wonnobe ministre de l'intérieur aseta hande onon tijja ton to palais to no tijja ton hono jonde makko hakkunde makko e Souleymane Diéne Ndiaye ko mennodo wonde Souleymane Diéne Ndiaye non ko ancien o responsable landa PDS o woni no kadi premier ministre e saha laamu maître Abdoulaye Wade ha gila dum non wonno ko nyande capantati lewru avril 2009 ha yettino gas jenay lewru mars 2012 ko lebbi ko balde kay ko balde tati kay caggalande victoire Macky Sall kay hebde polgo sungoji horeji leydi tawi ko sungoji bannodi 26 février et 25 mars 2012 kay ko ndena tigi ko ndena kay kanko on bitedo tigi bitedo Souleymane Diéne Ndiaye ko nden tigi o winduno bataki makko lidde kay o dacciti golle jonde ngende kay jonde de non jokki kay kanko non de jonde so latima kay ko kanko wattata 7e ancien premier ministre joddade e Bassirou Diomaye Faye tay ko mbadi dialogue woni tigi disnodral e yewtidde kay ko faade jellidde leydi ndi e yuritade cadele leydi ndi jogi e odo saha joni ko leydi Sénégal kedonen ma nja ha ton to Agnam non tawendra falde dande mayo ko tona société bitedo société ama Africa yidi kay yidi tigi baftude boowal jangal no fewi tawi boowal ngal nona ene tuma tigi wala ne sikka ngal wadi ko wiete phosphate tawi alda tigi e disnodral besngu diwano
société ama afrique non jeyi ɗum ko jooma ngalu goto sénégal najo biteɗo mansour boussom o mono soodi toon kay soodi toon bowal ngal noon ngal soodi toon mo jogui kayitaji labɗi kay ene qime ha kilométre uji 5 5 kilométre carré ko ɗum woni ko jeeyi toon ko fati kay yidde ƴewde so tawi minerai phosphate en tawe ɗon caggal ɗon nde seppoji e face à face kay wanno Agnam naaɓe hakkude badduno kay e dadiɓe joni kadi ɓe dutti tigui ko hollude ɓe dutti ko hollude Allah kay wadde duwawuji guila kay sernaɓe ha e almuɓe moƴƴuɓe kala ɓe noddodiri kay jonde mabɓe kay joddade e wadde duwawuji mabɓe kay ñagade Allah kay nde tigui nde ɗum ɗo ɓe nirta ɗum e dow jaam ɓe mbawa tigui fandinde leyɗele mabɓe tawi tigui ala tettugol leyɗele ɗe e dow doolagu ha joni ko leydi Sénégal keɗɗonen e mbadi journée nationale de dialogue woni kaldigal ngal Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal jooɗi noddi kay jooɗima kay subaka hanki o kadi Bassirou Diomaye Faye hoorejo joddima to galle lamorgo to e ɗiɗo tawi ko wonnoɓe ministre uji des finances leydi ndi ɓena goni biteɗo Amadou Kane e biteɗo Abdoulaye Daoud Diallo ɓe jewtidi ko heewi ɗon ko fati kay e gonka financiére leydi ndi mone mabɓe kala noon holliri tigui yidde mum e fandare mum kay holliri tigui yidde mum e feere mum kay holliri tigui yiyande mum e feere mum kay no faggudu leydi ndi wawata tigui no leydi ndi wawata ɓamtirade banggue faggudu ɓe jewti ko heewi noon ko fate caɗele kay guurade oɗo saaha joni ɗiɗo kala woni kala holliri hen weltare mum mawde no feewi e ndeɗo feere kay nde hoorejo leydi ndi jogui miijo kay gam bismadeɓe disnodirde mabɓe kay e namdade conseil aji ɗabde kadi ɗabbade ballal no tigui no faggudu leydi ndi ƴellotiri ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗɗone directeur général du musée de civilisation noire biteɗo Mohamed Abdoulaye Ly o holliri tigui wonde o woppiti ha laaɓi kay golle makko o waɗi démissionné wonde directeur général musée o ko message noon mo windi e nder réseaux sociaux ji e hello makko Facebook noon holliri tigui wonde o woppiti golle makko hollirde mette makko noon e ko Ousmane Sonko riwa ko kay e ardade waɗede hoore jaago it riwa tigui e wonde hoore jagorɗe leydi ndi ko noon kadi biteɗo Khadija Mahekore Diouf kañumne ko mawɓe Pastef jeeya holliri kañumne démissionni ko kanko ardino catala bitengol ADL woni agence de développement local ko kanko woni président du conseil de surveillance kanko ne holliri kay o démissionni o holliri tigui wonde kay tigui o holliri wonde ha joni kay omo heddi kay wonde yadude e hollirde soutien makko faade Ousmane Sonko o wi noon gam hollirde kay fidélité makko kay faade Ousmane Sonko ko ɗum saabi to Ousmane Sonko ittama kay wonde hoore jagode kankone o démissionnade e oɗon poste kay tawi ko hoolare mawde kay nde Ousmane Sonko fawno e dow makko ko ɓattake ɗum dewana dow makko kay ko noon kadi ha joni koye on fannu keɗɗoɗen gonnoɗo kadi directeur général sona koko directeur général on windi ɓattake mum hollirde kañum kayne holliri wonde démissionni ha laaɓi kay e wonde directeur général sona koga hollirde mette makko kay e holli faade tigui ko Ousmane Sonko itta ko e hollirde soutien makko kay faade e Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef omo wiye El Hadji Dane Ndiaye ene ɗamina kadi directeur uji kewɗi goɗɗi kay ɗamina tawi ko Pastef naɓe ma mbaw wadde démissionné kañumenne hollirde kay soutien men faade e mawɗo mumen moɓe mbiyata guide de la révolution on woni Ousmane Sonko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Dakar Dem Dikka ko compagnie karuji transport e nder leydi Mali e nder leydi Sénégal ɗaccon haqqe ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kay e kala saaha ko fati julde walla ziaruji so fandima kala julde noon julde taskede teska caggal kayde teska kala nde julde fandi kay jooma autoji tawi ko autoji privé ji e waɗoɓe transport ne kewi ngabbinde cogguji prix ji transport ko ɗum saabi noon kala oɗo saaha so yonti kay Dakar Dem Dikka ene yaltina bisuji kewɗi no fewi wonande kay ummotoɓe Dakar faade e nder guure men tawi ko yahoɓe jultoyde e nder communiqué mabɓe noon moɓe ɓayini ñalawma hanki o no gasi ɗiɗi lewru men ɓe kolliri wonde départ uji kay ummade Dakar faade e nder ɗen région ngaji ko ñande nogas e nayyi e nogas e joyyi e nogas e jeegom ko nder ɗeɗo balɗe tati ɗum noon tawi départ uji mbaɗata koto gara mo Colobane e to arena national to Pikine
ko yandira garage de kadi ma jomum yetto kay nder ɗiɗi garage ji jomum wawa kuppude biye muduma ɓe kolliri noon ɓe ciftini noon dendagal kay ɓena yahoɓe ɗina bisuji yo gandu moni kala bagage mo yamira kay ko ɗulta bagage o yamirɗa o so ɓurti alay saago ma joɓa tigui ma joɓa ona bagage ɓurtuɗo o kay ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena le général de corps d'armée biteɗo Ismaïla Wagué kañum woni ministre d'état ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion sociale woni tigui jomin jagorgal kafinaga ko fati beldilgal eko fati deyre e nder leydi he o joddima en audience aljuma hankinoga so ɗiɗi lewru dujal e délégation timmuɗo tawi koɓe comité scientifique du quartier général de la doctrine panafricaine woni tigui catala bitegal lassimisme ardi délégation noon ko ɓeɗo ɗiɗo hono honorable Chérifa Mohamed Ousmane aka Mohamedouna Haydara wodude professeur Younousa Touré ko ɓeɗo ɗiɗo gardi oɗon délégation assimisme noon tafa ko gila 22 septembre 2022 e nder audience he noon ɓe kolliri tigui ɓe kolliri ministre o kay golle mabɓe kay koɓe puɗɗi gollade ɓe punno golle ɗe lelori ene golle ɗe jarata ɓe jewtidi kadi ko heewi kay ko fati tigui ene deƴre wonire leydi hen eno pamodira tigui beldital e tigui koddigal moƴƴal hakkude leƴƴi tawteɓe e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen e mbadi kay haɓe mbadi kay heblanade ndungu e heblanade kay haɓade yolayru e nder Bamako lamorgo leydi Mali laamu ngu yamirino noon puɗɗugol golle taw ko golle assainissement e nder Bamako golle gila kay ko fati kay e fittude kay e sukkide ko wiyete caniveau ji e ittude ñonkoto kala e nder laaɓi ha tengti noon to laaɓi to ndiyam heewi wirtade kay to ndiyam heewi rewde hono biyeteɗo Doumbia Mariam Tangara kañum woni ministre de l'environnement du développement durable o waɗi tigui ñande alkamisa nogasi go dujala gonɗe nu visite makko de terrain ƴewde kay to golle ɗe jarata o yahani goto noon mo yaaduno tigui e sehil makko nanda makko kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate transport et des infrastructures on woni biteɗo Dembélé Madina Sissoko e responsable du technique ko fate assainissement hewɓe no feewi ɓe jettima noon to legal bitegal Yirimadio ɓe jeehi ha to legal bitegal Missa Bougou ko leyɗe ɗiɗi noon ɓurde teskede kay nder Bamako ko leyɗe ɓurde teskede ko fate yolaru kala saaha ndungu ɓe jaawi ɓe tawi tigui golle ɗe ene jara hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddoɗen jihadiste en ɓe jini woni groupe de soutien de l'islam et des musulmans tawateɓe nder fande e nder région de Tombouctou ɓe joɓima fittadu ceernajo goto jangguino Qur'ana biyetenoɗo Abdoullah Salama Mayga ɓe pellumo noon ko yesso yimɓe woni tigui en public ɗum wanno ko guila ñande alkamisa no gasigo lewru mendu gonɗen ndu to wuuro witego Tonka e tawe nder région de Tombouctou koye nder o nokku kadi warano yesso yimɓe kadi woni en public tiktokeuse debbo tiktokeuse dowluɗoɗo biyetenoɗo Mariam Cissé noon ko teskanoɗo kay wondude e kala saaha e laamu militaire ngu kanko ceernajo Abdoullah Mayga noon joɗino tigui kanko noon tigui o joddino koye sehilaɓe makko ɓe jewata ko ɗon jihadiste en ɓe tawimo noddimo tigui jaade makko waktuji seeɗa walla mintaji seeɗa ɓe gartirimo kay ɓe kabɓi yesso ngol ɓe mbaɗimo mumel siɗaɗam ha o yetti yesso kay to joddino yesso yimɓe kala ko ɗon ɓe karti fiyande ɓe jooɓi fittanu makko ɓe kalani noon holko ɓe mbardimo hewɓe noon en ɗaɓini kay o warda tigui ko ɓattade walla gollodirde e laamu militaire e oɗo saaha joni tawte ardiɓe leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen alkamisa ɓennuɗo no gasigo lewru mai 2026 jihadiste en ɓe hinde jinem woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe mbaɗi janguji mabɓe attaque uji mabɓe e nder guure joyyi tawteɗe e nder région de Bandiagara e nder centre woni tigui e nder hakkude leydi ndi ɓe kollira noon bilan ko fate ɗiɗon janguji joyyi ɗiɓe mbaɗi janguji ɗiɗon waɗa tigui ko tugui 17 heures fayi 18 heures woni 5 heures ha 6 heures kikiɗe ɓe mbaɗi noon janguji ɗi koye nder ɗeɗo guure noon woni wuuro witego Logo e wuuro wongo ne wiye Sula Kanda e wuuro wongo ne wiye Dimbal ɗeɗo guure tati ene tawe e nder commune mo Dimbal wondude e guure ɗiɗi goɗɗe ɗen goni wuuro witego Ogosom e wuuro wongo ne wiye Kurunde tawete ko nder commune mo Bankasa ɗeɗo guure ɗiɗi tawete ko nder commune
ena de bankas jihadiste en ɓe noon ɓe pellodiri toon noon koye ɓeenam wiyeteɓe dozo woni tigui wañoɓe tawi ko waño fina tawa ɓe pellodiri e mumen mabɓe no fewi ɓe jooɓima pittali dozo naɓe hewɓe no fewi hewɓe kay tawateɓe darde en falle ɓe kolliri ko famde kay kene ɓuura dozoji nogas mbarama wondude civil en hewɓe noon hewɓe noon tawateɓe ndera ɗen diwan kolliri tigui hollirama hewɓe tawateɓe e nder guure tawateɗe e nder on diwan mbawi kay dogde guure men dartoyde e pittali men damdoyde koye men kay payati tigui e nokkuji goɗɗi jinim noon woni groupe de soutien de l'islam et musulman koko waɗi menacé noon dendagal guure ɗe kala wuuro kay ɓeɓe tawi wuuro ene waɗi waɗi tigui koko wiyete base dozo en koɓe duppoɓe walla koɓe yanoɓe e nder ngoɗon wuuro nde won noon dozo en ɓe kolliri tigui ko yimɓe kay gollotoɓe kala saaha e laamu militaire ardiɓe leydi ndi ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndougo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Haly Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kawri ko toltude dongre Afrique ñalawma ɗo puɗɗo ko leydi hono Mali toon de ene wayi noon ko fate noon e Mauritanie taw Bluetooth connected. no feewi wonande kadi taw ko janngu e salaji taw ko ambassade toon to Bamako wonande kadi taw ko ambassade mo leydi hono Mali jooɗi to leydi hono Mauritanie caggal kadi famna ñande alkamisa nogasi go lewru ndu goɗɗo ndu tawata ko ɗo wawi kadi hono nodde taw ko jaw leydi e wayno taw ko manifestation ko juɓɓino toon ñande alkamisare nogasi go lewru ndu goɗɗo ndu e yeeso kadi taw ko ambassade Mauritanie toon to Bamako e nder ndiɗon mbaɗi noon ene wayno taw ko organisation ko fatti kadi e ɓen waɗɓe ɗum laamu ngu uddi toon tawata ko ɗen ñaguima yafude en jogui caɗele kabirde seeɗa ko ɗum waɗi en donki famodirde har jiiɗi ɗen Alassane Oumar Mbodj ɗum noon Mauritanie noon yonnani ɗum noon koɓe mbaɗi toon ko holli mettal ɗumen no fewi caggal kay e wawi wawi kadi on uddi toon tawata ko ɗen mette no fewi wonande kadi e contre Mauritanie wurɓe toon to leydi hono Mali ɗum noon noon Mauritanie noon yonnani ɗum noon koɓe mbaɗi toon ko holli mettal ɗumen no fewi caggal kay ne wawi kono noddude taw ko ambassadeur mo leydi hono Mali jooɗi ɗo e leydi hono Mauritanie Rwanda wawi hono jaɓɓade ñande alarbaare nogas ha nogas ko lewru ndu gonɗo ndu ɗum noon tawata ko édition maɓɓe bato ɗiɗaɓa wonande sommet taw ko africain taw ko fatti kadi innovation ko fatti énergie nucléaire e oɗon ndeɗon dongre ko tan ko Afrique du Sud kañum tan jogui central taw ko nucléaire taw kay ko tawde ko marso e mais kono noon ko ɓuuri hewde ɗum e leyɗele kono Afrique ene tawi kadi gudditi e gam jogade kono fandale e oɗon taw koto banggue Gaspard Rio ko Mboyo ko kanko arde woni président commission africaine wonande kadi énergie nucléaire kanko de e oɗo saaha noon ko kanko waɗa taw ko charge taw ko ƴellitgol taw ko nucléaire civil taw ko e nder taw ko nder union taw africaine ɗum noon ko kanko wonno taw ko invité wonande d'Afrique taw ko midi o yañima ken e gam hollude kadi kankone yiyande makko ko fatti kadi e oɗon ono fannu ɗo ko RDC ene wayno de ko fatti kadi e épidémie Ebola gontono toon to bunde Ndibu Guio e nder ɗon taw ko république démocratique du Congo kañum kadi Uganda wonande kadi ko fatti kadi e ko hesɗi ha ni taw ko consultation taw ko scientifique taw ko urgence juɓɓina toon ñande aljumare nogasi ɗiɗi lewru duuƴal ujunere nogasi e jeegom taw ko en ligne wonande consortium wonande kadi wittiyankoɓe ko fatti e fleuris taw kadi ɗowi ɗum ko agence française watta kadi witti taw ko witto ko fatti hono science wallodirde e centre taw ko africaine taw ko contrôle wonde taw ko fatti kadi e heɓalanade woni ɗin rafiji woni CDC taw ko Afrique wonande e juɓɓudi taw kadi ko kuftudol ngol ko fatti kadi cellal woni OMS organisation mondiale de la santé ɗum noon taw koye e nder toɓɓe wonande kadi eɓe mbawi kadi yurnade e ko fatti kadi e haɓade kadi taw ko oɗo virus taw kadi ko lorluɗo taw kadi ko ɗum noon ko leydi to Congo ɗum noon koye caɗele mawɗe ɗum wona Haly Abouba ko ɗum ɗo tumbuɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonɗo koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndougo gam weltare Ayawo TV.
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men nder dongre Afrique ko adi keɗen jalta Afrique noon ma en jaa ha toon to Mbani siftinde bandiraɓe noon ziyara annuel baɗanteɗo ceerno Kodda kala hitande hikka noon ko ñande 19 e ñande nogas lewru juin dartodu du toon to Mbagn ha joni habu takkusana juulama to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderna ha to galle makko Samassa ka hayɗi ko on takkusana juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yabat Richard Tola ha to galle ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ali to Dara Halayɓe ko taari ɗum kala habaruji men jolam jabeeri koto Moyen Orient kaɗaten to Moyen Orient noon jagorga joguiɗo konngol woni porte parole des ministres iranien des affaires étrangères hono biteɗo Ismaïla Bangay o holliri aseta hande 13 lewru mai wonde kay pamodiralla ko fate kayno guerre dartori hakkude leydi Iran e dowlaji tedduɗo Amérique o holliri tigui ngal ɗon pamodiral ene ɓatti no fewi oɗo saaha joni ko noon kadi hono secrétaire d' état américain biteɗo Marco Rubio wino kay ko adi ɗiɗon konguɗi wonde kay omo ɗamini kay ma pamodiral heeɓe kay hakkude mabɓe e leydi Iran ko fate accord woni toɓɓe kay dowlaji tedduɗo Amérique sifi kay woni plan ɗe holliri no guerre o dartori leydi Iran noon tigui jaɓɓima médiateur woni dogo koyɗe jaam tawi ko pakistanajo aljuma hanki o taw ko dogo koyɗe jaam no guerre o dartori hakkude dowlaji tedduɗo Amérique e leydi Iran leydi Israël on so banggue mum kañum nana jokki kay wadde bombardement ji mum to sud Liban bilan kay tugui kay ko guerre o fuɗɗi woni tigui 2 mars fade oɗo saaha joni ko guerre o fuɗɗi kay hollirama tigui fodde ujunnaje 330 neɗɗo mbasi pittali men fodde kadi ujunnaje 9,5 e yimɓe jeegom mbarminama hen e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi woni dañe 24 heures sappo ɗiɗo neɗɗo mbarama to sud Liban ko noon kadi capanɗe jiiɗiɗen e wonɓe kadi mbarminama tawi koye bombardement ji Israël jokki wadde toon taskama kadi bombardement noon Israël sakkiti wadde kay koye hôpital goto biteɗo hôpital Hiram noon tawe sara nokku biteɗo Tayra ko famdi kala nogas e joyo tawi koye gollotoɓe hôpital o mbawi tigui barmude hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cerra ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowtaye ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba so tawi noon ko roɓiɗo kabaruji men e nder dongre Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on